Bon, ça fait longtemps je fais pas de vidéo live. Lan salmina on, lanndo si tawi fof no e jam, e onon e ndaarooɓe lan e nokku kala ka ndaarirton lan. Ko Paykun Saare, ngal payngal labal ngal, nantungal innde payngal ngal nannda e ɗeya payle. Mi sikki si tawi son on no moƴƴi, haray mi faala on hollugol ɗo huunde wonde très clair, parce que no compliquani jama on buy, buy no noddude lan, no accude message. Mi haalani on d'ailleurs, e o opposition ko yimɓe waawɓe fabriquude fenaande, ko détracteur ɓe hulɓiniiɓe, c'est-à-dire ɓe faamay noon, a faami fenaande maɓɓe nden tun, ils cherchent à se défendre. Maintenant, je vous montre les images de 3 août 2026, départ président de la République on, président Mamadi Doumbouya. Ko anndoton taw ɓe fenay, photoji yaltuɗi ɗin fop, est-ce que on yii signature goɗɗo e hoore majji? On yaali signature hay huunde. Fus alaa ko woni ton kon signature. Ko kamɓe tun fabrique photoji ɗin par IA, mais ay ɓe anndi men faami. Maintenant, il veut se défendre. Alors, mi holla on ɗo photoji ɗin, parce que il faut que jama on faamine, surtout les communicants qui communiquent au nom de CNRD, qui communiquent au nom de GMD, parce que mi yii buy ƴettiti ɗin photoji ɗo republie ka page mum, e sans se rendre compte. Yo on anndu ɗo wonde yimɓe fenaandeeɓe, faalaaɓe détractugol en, faalaaɓe panikugol leydi ndin. Bon, toute personne qui aime président Mamadi Doumbouya, écoute o vidéo ɗo, partage mo, fii yo woɓɓe goo faamu, parce que ɓe waɗi sikke ka hoore mum. Ndaare hannde ko kamɓe woni waɗde, enfin, e association fii waawugol partagugol ɗi photoji ɗo e ɗi, c'est-à-dire ɓe monti kadi vidéoji ɗi anndanɗaa hoore ma, sa yii, sa faamaali, a sikkay ko goonga. Bon, regardez. Menen men araa ɗo fii yennindirgol hay e gooto, menen men araa ɗo fii yeddondirgol hay e gooto, ko argol weeɓitana jamaa on goonga kan, sudda fenaande mon nden. Kala yiɗuɗo président Mamadi Doumbouya, yo partage o vidéo ɗo, parce que ɗum ɗo welataa ɓe, parce que ɓe anndi menen meɗen anndi mik makre maɓɓe nden, penaale maɓɓe ɗen. Bon, regardez, on va commencer par ça. On va commencer par ça. Donc, e ɗo ɓe no hulɓini. Bon, ndaare o photo ɗo. Wo ɗo président on no ka nder avion. Konto ɓe itti o photo ɗo? O photo ɗo honto iwi? Kon, c'est-à-dire, ɓe ɗo, so on wattanaali yila, ɓe waray on hara ɗum dari. Konto ɓe itti o photo ɗo? O photo ɗo wo président on no ka nder vol. Parce que anndi, ɓe mabbini penaale ɗen haa ɓe ɓurtini. Tu vois? Ah, yimɓe no nodda tun. Ɓe mabbini penaale ɗen haa ɗe ɓuri ka wowi ɗon. Regardez. Ah, wo ɗo ka nder vol ni. Konto ɓe hendi o photo ɗo? Honto ɓe itti mo? Parce que ko fenaande. Kala blogueurjo wonɗo soutenude président Mamadi Doumbouya, anndu ɗum ɗo ko fenaande fus. Konto ɓe itti o photo ɗo? O yi o photo ɗo, o alaa signature fus ka. Hay fus authentique fus o alaa. O alaa signature DCI, o alaa signature hay fus. C'est-à-dire ɓe fabrique photoji fenaandeeji fii fenangol on. Onon yimɓe ɓe anndaa hay fuy ɓen, parce que a anndi si tawi jamaa on heɗotaako, anndata, analysata, yi'a e fenaande tun waɗa réaction, haray no hulɓini. Ndaare o photo ɗo. Ha? Pure IA. Pure IA. Ɗum ɗo ko sabotugol président Mamadi Doumbouya. Mais ce qui me fait mal dans tout ça, ko nde lan yi'a mokobaaɓe. Mokobaaɓe. Inuɓe de ko mokobaaɓe. Faalaaɓe représentude goɗɗum Lagine ɗo, no ƴetta nde fenaande ɗo, holla ɗum ɗon abonnéɓe mum ɓen inna, hii, président on no nawni, ko photo goonga ni. Hakkunde mon e Allah. Ndarani ɗum ɗo hoore mum. Yi'a kiikalawi ronkudu ngi e aduna. Kiikalaare kannasire, mamaje blogueur, mamaje huɗaaɗe. Regardez ça, regardez, regardez ça. Ɓe yaha ɓe fabrica ɗum ɗo, ɓe waɗa ɗum ka ko'e mon way si ko goonga. Ko ɗum waɗi si mi tawi yo mi waɗu o vidéo ɗo, mi waɗa o vidéo live ɗo. Mi wayri waɗugol vidéo live parce que j'ai pas le temps. Mais mi tawi si mi waɗaali ɗum ɗo, mi holli on. C'est-à-dire, on luttay e panikagol. Mi holla on jooni page président de la République on. Fus alaa ko publia ton. Partageanee ɓe, s'il vous plaît. Il faut qu'il vous écoute. Partagez vidéo au maximum possible, fii yo ɓe yi'u penaale maɓɓe ɗen. On anndi mi wayri waɗugol live, tu vois. Likez, partagez au maximum possible. Kala kadi communicantjo wonɗo communiquude au nom de GMD, yo on tigi yaltu waɗa vidéo ina ɗi photoji ɗo ko fenaande. Parce que hay si tawi ko gooto ndaarata mo, hara ko gooto pet. c'est important. Hay si ko ɗiɗo, c'est important. Hay si ko tato, c'est important. Hay si tawi kadi, hay si ko vocal feƴƴinta, c'est très important. Menen men andinay on ko mamaje fenandeɓe. Vous voyez? Donc, regardez ça. Maintenant, mi holla on taw page président de la République on. Parce que d'ailleurs, kala ko partage te inde président on, ko ka DCI rewata. On faamude. Donc, ɓe waɗa ɗum nini, ɓe mabbina, ɓe wola, ɓe waɗa ponso pansare fenande. No yurmi. No yurmi vrai. Et c'est déplorable. Voix, ndara tawa ɗum ɗo moko bajo, no wadde siga nde fenande ɗo mabbina. Ndare hino. Page président on ni. On yi. Président de la République de Guinée. On yi. Fus ala ko publia ɗo hino. On yi. Donc, mi wila jiɓi andude, konto ɓe itti ɗi photoji ɗo. Kamɓe penale maɓɓe ɗen. Et puis photoji ɗin ala signature hay goto. So yi hande, buy yahay ka aéroport, natata. Heɓata accès. Ko siga ɗi piiji ɗo. Vous comprenez? Si ɗon faala, on waɗa e kala ko faal ɗon. Vous comprenez? Mais ce qui reste clair, fenande mon nden aduna Allah on fof yiya e anda ko fenande, tu vois? Donc, ndaare ɗo, hino. Regardez. Regardez vous-même. Hein? Ndaare nde ɗum ɗo hoore mo. Hay page président on, postali hay fus, rien absolument. Y a aucun signe. Kamɓe kon to ɓe itti photoji. Hein? Kamɓe on to ɓe itti ɗin photoji ɗi ɓe posti ɗon. Parce que ni, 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 blogueur naata ka nder aéroport si président on no yaade. Photographe naatata. Kala ko iwrali e DCI on, amara droit ƴettugol ɗon photo. Andi, no hulɓini si tawi tagaɗo anda no leydi woni fonctionnirde. Andi onon on sendindira sama kala e sobe. État wana opposition de. I, onon ko ni fenirton, hara kadi ay on hersata. Fena non yimɓe ndaroɓe on ɓen. Hein? C'est-à-dire, ko ɗi photoji ɗo ɓe woni on hollude ɗum no yurmi. E ala. No, wo ko o photo, ndaare he, o photo ɗo so ndaari, so naɓi mon analyse. Signature fus ala e makko, hay hunde. Hay fus ala ɗo, ayi ɗo signature. Signature fus ala ɗo, immel ngel kadi mi holla ma ɗo fiya faamu. Andi noon sa wewti mo faalaka faamugol faamata. Faamata. Ndaare photoji président de la République ɗin fop haray ɗi mari wo signature ɗo. Fop. Photoji ɗin fop haray no mari signature. Fi on ɗum photo on signante. Ko fi certifiegol photo on anda hi, o ɗo photo, ça vient de telle personne. Ça vient de telle structure. Ça vient de tel ou tel ou tel. Mais yimɓe ɓen ko ma faamina ɓe. Tapote, partage au maximum possible parce que en yaltini hunde nde ɓe faalano ka yo on faamu. Min mi waɗanta giɗo gaño vidéo. Min mi loppaka e ɗum. Min ko militant e sympathisant GMD. Yiɗuɓe président Mamadi Doumbouya mapanimo wonɓe noddude. Min ko fii ɓe mi woni waɗande ɗo vidéo. Wona fii koye yinkoye huɗa koye. Yinkoye koye anda ko faala. Yinkoye pirano koye. Kala lanɗo arɗo e ɓe opposi mo. Min na on sere ɗo mi woni o lande koye. Min ha jon ala e koye yinkoye ɓeydita koye. Ko ɓen ta kon complément, min ha jon ala e mo. So ndaari min mi haaja kay ko watton, hay ko jokkuɗo min mi loppa kay ɗum. Vous comprenez? Moi, je vous, c'est-à-dire, min miɗo waɗi on bannir, parce que miɗo anndi on nafata e hoore mon. On annda ko faala ɗon. On wona e opposant tan ko ɗon wuuri, on wolta kadi goonga. Anndi, e ce qui fait pitié dans tout ça, ko ya haɓɓito a wattay fenande goonga. Min ko ɗum yurmatala, min haaju an ala e mon, ay min mi anndi no on annda ko faala ɗon. On annda ko, c'est-à-dire on annda ko nafata on. Hay hoore mon on yiɗa. Min haaju an ala e mon, ɗon mari ko gerdon, hay si tawi ko aventure on. Bon, revenons à la raison. Parce que ko ɗum ɗon woni très important e nder o vidéo ɗo. O vidéo ɗo ko seeɗa tun ko mi wonta ɗo are mi yehi. So neeɓi ɗo ha ko 30 minutes. Bon, regardez cette truc. Holla. Ndaare hakkunde mo e Allah, hein? Ko oɗo photo ɓe publie ka. Regardez bien. Ndaaron, c'est-à-dire, ndaaron ɗumaaji ɗin dow ga. C'est-à-dire, les hauteurs. Jooni non ko fii honɗum anndi taw, c'est-à-dire ɓe no huɗa hakkunde Allah. C'est-à-dire, ay tun ɓe faala créande oɗo problème. Hein? Ay tun ɓe faala créande oɗo problème. Ay ko kanko tun ɓe joɗɗini e jullere. No, ɓe ko feetuɓe ɗi. Maintenant, je vais vous montrer une deuxième photo. Ko tawata kadi hiɓe joɗɗini goɗɗo takko makko, parce que ɓe montay photoji ɗi haa ɓe gane, ɓe sikka woɓe ɓe ndaarde ko feetuɓe. Mais dans tout ça, honto signature o photo ɗo? Honto signature o? Hein? Honto signature on? Honto ɗo signature holluɗo hi ko kaari tiri o photo ɗo, o photo ɗo ça vient de telle personne? Honto woni? Ko hombo natata ka président on woni ɗon, tira photo wala ara ɓe anda ko hombo? Ka DCI ko hombo suusi tirugol ɗon photo posta mo, hara directeur de la DCI on yiyali on photo? Hombo suusi ɗum? Onon ko buy won ɗon beyi. Ko buy won ɗon yimɓe ɓe anda hay fuy, jangi faama yinkoy ɓeyditakoy. Ko buy won ɗon yinkoy tosokoy quoi. Et puis, hiɓe haɓɓiti nde fenande maɓɓe ɗo ko ma Guinéenɓe ɓe ngolo ɗum quoi. C'est déplorable. Ce qui me fait pitié dans tout ça, c'est quand je vois certaines personnes soi-disant communicants des EMD postent ces images. Ils disent que c'est le départ du président. Onon ɗo yurmi quoi. Ƴetton photoji ayɓe ko moƴƴini fii sabotugol président on. Onon ƴetton non poston quoi. Non, ça fait pitié. Tapotez, je vais vous montrer. Partagez la vidéo au maximum possible. Parce que comment andinen ɓe koye penale ɓe woni, koye hunde nde annada hoore ma wana goonga. Ndaare photo on. Ay, Ahmed Kama, oɗo ɓe faalamo créande problème. O yi ɓe joɗɗini mo kanko tun e jullere feere ka, parce que si ɓe faalama créande problème, ɓe rewa e rewete ɗen fof fi waɗugol ma doute. Mais ɗi image ji ɗo, je vais vous dire c'est quand. Hein? Ko ka président o wonno yawde Rwanda. C'est-à-dire ko ka o yahi, konto 2 semaines waɗi ɗo président o yahi, après il a fait 2 semaines avant son retour. C'était où là? C'est pas, mais j'ai oublié. Si tawi goɗɗo nanditi yo haalana. O yi ɓe gardiɓe ɗo, regardez. C'est qui était là-bas. Ko ɓe ɗo wonno ɗon nde ñande. Ka président o yawno ɗo, o rewi Rwanda, woɓɓe ni ga o rewi Maroc, tout ça. C'est ces images-là qui sont modifiées. Ndaare moƴƴa. Ko ɗin photoji ɗon, je sais pas, président o yawno ɗo semeyi. Ka président ɓe ɓen sakkiti fottude ɗo Afrique, ɗo fi harana Sierra Leone, avant ça. Eh, j'ai oublié même. Et il a diré. Ɗi, kono de, kono on ɗuma ɗon de, qui se rappelle de ça? Ko ɗin photoji, ɓe ƴetti ɓe modifié. On faami, ko ɗin photoji ɗon ɓe ƴetti ɓe modifié. Parce que y a aucun signateur. Y a aucun signateur. Regardez bien. E on wata faamugol parce que, si tawi hakkille ma ɗen no fanɗi, si tawi hakkille ma ɗen ko tosoke, haray a wata faamude ko ko mo maalande ɗo. Si tawi tun ka gaño, a yaray, hiɗa faala winditade gaño ka la'i fun quoi, tu vois. Tu vas dire non, c'est pas vrai. Oɗo inni Abu Dhabi. Voilà. Andi, il faut wowla goonga kan quoi. Parce que jama on ɓe ndarata, jama on no observe en, kono ɓe andi ko honɗum woni goonga kan, ko honɗum woni fenande nden. So ndaari ɓe gardiɓe ɗo fof, mi wolata ɗo inde hay gooto, ɓe ɗo, hay gooto mi wolta inde mum. Tu vois? Mais ɓe gardiɓe ɗo ndaareɓe e on vol ɗon, on taway ko ɓe ɗo wonno ɗon nden ñande. Mais enfin, ndaare oɗo ay ko joɗɗinaɗo ka jullere, ndaare hay koyɗe makko ɗen, koolaaki jullere nde. Regardez bien. Regardez bien. Hein? Ndaare, ɗa waawi jooɗaade yeeso lanɗo ma fawindira koyɗe. Hiɗa waawi ɗum. Wola hakkunde malla on yii ɗum ɗo haa hannde. C'est-à-dire, mi anndaa ko honde tuma Guinéenjo on waawete anndineede ɗum ɗo ko goonga ni, ɗum ɗo ko fenaande. Bon, dans ce cas, je vous montre ces images. Maintenant, ay ɓe modifie photo on. Ay ɓe modifie photo on. Maintenant, ɓe woɗɗini photo on. Ay ɓe woɗɗini photo on, ɓe waɗi mo kadi flou. Ɓe waɗi photo on flou, fii ta on repère. Jooni ndaare ɗo. Regardez ça bien. Regardez bien. Hein? Regardez bien. Ko hombo jooɗino ɗo? Parce que no jooni mi haalana on. Ko inna, ko président on e ɓeynguure makko nden woni yawde Grèce, vacances. Ha? Ɗon faamude? Like e vidéo on, partage on, parce que ɗon anndi ɓe yiɗa min weeɓitana on ɗi goongaaji ɗo. Ɓe anndi si ko ma mi fuɗɗito waɗugol vidéo live ji an ɗin goy, parce que ko ma mi anndina jama on, senndindirana on goɓe e conndi. Ko ma mi holla on réalité on, parce que ɓe ɗo, ɓe faalaama on yiilude, ɓe faalaama jiiɓude hakkille mon ɗen. Anndi hiɓe maapi, hino sonji ɓe ka ɓerɗe maɓɓe, ko yimɓe hakkaaɓe. Ɓe wonɗen gerdude ɗo ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma hulataa Allah, rewataa diina, hulataa fenugol. Ça, c'est grave. Parce que si tawi Mokoba ƴetti ɗi image ji ɗo, Partage ɗi ka page mum. Faaminangol on, faaminangol on. Ɗum ɗo ko goonga ni, haray no hersini. Si tagaaɗo non hulaali ma fenande, o hulataa ma janfagol, o hulataa ma kadi trahisugol. Parce qu'il faut que vous mettez ça dans votre tête. Tapotez, partagez, on bouge. Donc, mi holla on ɗo kadi. Regardez. O yiwano o photo ɗo, o ɗo ko Iyani kadi. O yi o ɗo ka. Ko ɗum waɗi si mi ƴetti ɗi photoji ɗo, mi addi mi holli on. Ko fii on anndu onon communicant ɓe GMD ɓen. Ɗi image ɗi ɓe woni on partageande ɗo, ko image ji fenandeji. Si tawi on ƴettay photo, si tawi winndaki président de la République, si tawi ça ne vient pas de la DCI, ne partagez pas. Sinon, vous donnez la force aux détracteurs, parce que ɓe faaminani on hannde ko ɗum ɗo woni goonga. Mais o vidéo ɗo, ko o ɗo anndinta on jaaɓe ɗo ko fenooɓe ni. Vous comprenez? Menen siga men ɓe yiɗata men. Menen siga men ɓe wata men yiɗude, parce que ɓe anndi kala fenaande nde ɓe falli, menen men fallitay nde. Kala fenaande nde ɓe faala waɗugol, men anndinay ɓe ni ɗum ɗo ko fenaande ni. Ça peut pas aller. Donc, regardez. On yii, ɗum ɗo fof ko Iyani. Donc, revenons au truc. Ndaare ɗo. Ndaare ɗo nani. Ko honno gollowo e DCI suusi argol darora ɗo ni e hoore Bala Samoura? Général jo, hombo suusi ɗum? Hombo suusi ɗum? Regardez bien. C'est-à-dire, on yii image ɗi ɓe woni kolindirde ɗin. C'est-à-dire, c'est pour vous faire croire que ces images-là sont vraies. Jooni noon, ndaare no ɗum ɗo ɓattindirira. Regardez. On yii ɗo Ibrahima Sori Bangoura e Général Bala Samoura. Ndaare ɗo no ɓe, jooni ngal taabal ɗo, si na créangal. Kono ɓe waawi jooɗorde ɗo. Regardez vous-même. Ndaare ɗo taabal ngal. Tellement que montuɗo photo on ko fenandejo, ko fekkujo. Ndaare no waɗiri ɗo. Regarde-toi bien. Ndaarana ɗo hoore ma. Hay si tawi ko kine ɗen yarirta, an kadi heɓu hakkil. Annda hii, ko ɗum ɗo woni goonga, ko ɗum ɗo woni fenaande. An kadi heɓu on cerveau ɗon. Anndi tawi ɗum ɗo ko goonga ni, ɗum ɗo ko fenaande ni. Regardez. Jooni noon ko hombo waawi tiirude o photo ɗo? Ronka waɗde mo signature. Ɗum an tun ka hakkille ma quoi. Joɗɗa ina, ah, bon, mi yiɗa Paykun Sare, hein. Paykun Sare ay ko Mamadi Doumbouya wonani, e mi faalaka mo quoi, je l'aime pas. Hein, tu me traites comme tu veux, hein. C'est pas un problème. Mais jaɓu goonga kan quoi. Ko hombo tirata o photo ɗo ronka waɗde signature makko, hombo? Inna lango ɗo quoi. Andita tun, an tun taw e hakkille ma. Hein? Hay heɓugol accès e nder o salle ɗo, accès e nder ɗo. Hay ministre ɓe ɓen waawali naatugol ɗo. Ministre ɓe ɓen waawali naatugol nder ɗo. Selon toi, hein? Bawuri naatali ɗo, hein? C'est-à-dire, ko andirton ɓe fenay. Ko honno ɓee ɗo fof naatirta ɗo, hara Bawuri naatali ɗo? Ay le on yii Bawuri ka ɗuma ton ka. On yii Bawuri ka aéroport ka photoji ɗi ɓe monti ton ka. Ko honno ɓee ɗo naatata jooɗora ɗo hara Bawuri naatali ɗo? Hara Jiba Jagite naatali ɗo. Ko honto yiwɗon Ammara Kamara no jooɗi ronkuɗon yiwde ɗon Jiba Jagite? Honto? Tapote. Honto andirton ɓe fenay? Ko andirton ko fenooɓe. C'est-à-dire ko ɓe faala waddindirde ɓen. Ko ko ɓe faala waɗde kon dutte e mum. Ko ɗum ɗon ɓe woni montude, parce que coûte à coûte, hiɓe faala yo Lagine waɗu coup d'état quoi. Onon ɗon hulɓiniye. Onon ko yimɓe seytaane ɓe non, regardez, les images sont là. Honto ɗo, honto Jiba Jagite ɗo? Oɗo grand jo, je garde le nom. Regardez bien. Regardez, parce que ko wonɗo kon, ko kamɓe posti ka. Na kamɓe posti. Mi sikki le, ka yiɗa Amara Kamara o, Général Amara Kamara. Hiɗa wo yiwde ɗon Jiba Jagite ka. Maintenant, image ɗi ɓe yaltini ɗin ka yaasi. Ɗon hino ɗon Jiba Jagite, hino ɗon Bawuri. Ko honno ɓee ɗo kañum tun naatirta nder ton jooɗo, hara ɓee ɗa alaa nder ton? E onon montuɓe ɗi photoji ɗo ɓen, on anndi fenaande mon nden men yaltinii nde. Ko ma arum faamina non jama on onon, hein? On faami, faaminan non jamaa on, onon ko onon mari gonga anndi. Minen ko ɗum ɗo woni golle amen ɗen. Tuma jiɓi liɓi waɗi o, men ara men weƴƴitana jamaa o, men anndina ɓe gonga kan. Bon, regardez ces images. Regardez bien. Hein? Ndaare ɗo. Bon, mi holla on ɗo kadi photo goo. Ay ɗo jooni, o yi ɗo jooni, avant, hari ko kanko tun ɓe joɗɗini ɗo ka. Vous voyez? Parce que si président on naati, o jooɗike, haray hannde kadi gooto mara droit naatugol nder ton. Ça, je vous dis ça d'abord. Quel que soit ko marɗa grade o, si président on naati jooɗike, goɗɗo goo alaa droit naatugol nder ton, si président on naati. Ka règlement. Parce que ɗin ɗon ko piiji ɗi men duwaaka yaltinande gaño. Kono oɗo non ardi ɗo kañum jooɗori ɗo. Kono jooɗori ɗo. Ah? Kono ardi ɗo jooɗo parce que première image mon on, hari o alaa nder ton. Ah non, arrêtez. Faami. Donc c'est pour vous donner des trucs. Ah. C'est pour vous donner des trucs très clairs. A waɗi photoji ɗo ko fenaande. En vérité, yimɓe ɓen fenay. Ɓe fenay fus. Ɓe moƴƴinɓe ɗum ɗo. E ko yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma, faalaaɓe détractugol, faalaaɓe waɗugol doute, faalaaɓe waɗugol fenaande fii jiiɓugol hakkunde meɗen, fii waɗugol panique e mon, onon ɓe faama ɓen, jannga heɗaaki en, yimɓe buruure. Ndaarane ɗo hoore mon. Photo mo alaa signature. No, enfin, min mi alaa clim, mi alaa fus. Je suis pauvre. Onon ɗon ka climatiseur ji mon. Vous êtes bien, non? C'est bien. Ça va se savoir. Hein? Donc, aray ko anndingol on ɗi photoji ɗi ɓe woni jindinde ɗo. Ko photoji fenaandeji. Wona président Doumbouya hannde, wona président Doumbouya janngo. Faamude? Donc, aray ko ɗum mi faala anndingol on. E déjà DCI on fus taw postaali, si ɓe posti, min aray e yaltinangol on. Faamine? Min aray e yaltinangol on piiji ɗin. Yiyanon hoore mon, anndon, ha, ha. Ko ɗum ɗo woni réalité, DCI on ko ɗum ɗo yaltini, e ko ɗum ɗo woni goonga kan. Ay fus, rien. Kala ƴettuɗo ɗo photo, kala ƴettuɗo ɗo photo posti, si na ɗo o iwi, anndu photo on ko fenaande. Fake. Donc mi faami, sikki jooni on faami ka. Faaminike seeɗa. Ay hannde mi yii ɗo yimɓe no waɗa délégation ji, yaa hiwroyo Bawuri. He, délégation ji, délégation ji. Ye! Ɗum ko haajuuji honno? Ɗum ko haajuuji. Jama on hannde, sa hikkaki hay nokku gooto watta délégation yaa hiwro ma. Mais en artoya e muɗum. E miɗo anndi ñande wo ko mami essaya waɗugol vidéo mo 30 minutes fii weeɓitangol jama on piiji goo. Parce que mi anndi fewndo ɗo ni huunde nden no woni vide. Hinde woni vide. Jama on, sa yewtaali ɓe, hein? Sa yewtaali ɓe wata faamugol. On faami? E hay si mi wonaali député Pita, wonɓe ɓen, alhamdulillahi rabbil alamin, ɓe servanay men Pita ko moƴƴi. O yi député jo kala heɓi oto sortie d'usine ka. Ay an, a wattuno hoore ma taafu. A essayano hay wonugol député maɗa faala wonugol candidat. Ay hannde ko goreɓe ma turi doginde ɗo Fortuner ji au nom de l'État. Hein? An ɗa fempi ɗon, anndi mi faala ma faaminde. Ta sikku ko Paykun Sare woni perdugol. Paykun Sare c'est un guide. Si tawno an a wawno wonugol député ka mon, harayno hannde ɗa ka assemblée, hiɗa jogiti auto commandement, ha ɗa représenti préfecture ma on. Kono hay ɗum a ɓokka. Donc, an ɗa sikkude ko Paykun Sare perdine. An ɗa kirɗi. Tu fais pitié parce que a sendindira samakala e soobe. A sendindira yeeso e ɓaawo. Hannde ɗo 140 et quelque, hein? Mo kala e maɓɓe hendike otowal mum. An hiɗa fempi ɗon e innugol, min Paykun, an ɗa si ko Paykun Sare perdi. An ɗa kirɗi. C'est-à-dire heɓe mental, ma mentalité, mo tawata. Bon, tu n'es pas contre quelqu'un, quoi. Tu vois, tu veux vivre ta vie, hein? Ah, min anndini jama on photoji yaltina ɗin ko fenaande. Hannde kadi, e wontani ɓe penale. Comprenez? Min tellement que je serve la Guinée, no gasa min depuis mi ari Conakry ɗo, hay sous-préfecture mi yahaali, hara si naati libile. Parce que menen, ce qui nous intéresse, c'est président Mamadi Doumbouya. Donc, aray ko ɗum woni nder ton. Et voilà, je vous souhaite Je vous souhaite bonne chance. O vidéo ɗo, juste ko 30 minutes o wata wonde ɗo, parce que c'était juste pour vous rappeler que ɓe détracteur ɓe no hulɓini, ɓe wawi formude penale. I, no min mi huli ɓe. Ɓe hino hawni. Ye, dare photoji ɗi ɓe fabrique. Et puis ɓe posta ton. Ɓe posta fenande. Ɓe waɗa mascarade. Joni ko honto ɓeɗo fof ko honto wonno? Ɓeɗo fof ka fotta ka nder salari honto ɓe woni? A? Jooɗe e yennugol ɓurɗo on baaba. Ɓuri hay Cellou Dalein. Doumbouya no ɓuri Cellou Dalein wonki. No ɓuri mo suusere reedu. No ɓuri mo gandal. No mari détermination ɓuri mo. Kono tun jokkata taafu. Vous comprenez? On mo jokkuɗon ɗon hiɗon ɓabana. Hay fuu so gaynawore makko. C'est-à-dire, heɓe mentalité tertoɗo yennugol ɓurɓe on. Doumbouya no ɓuri ben ma. Doumbouya ko baben, baben ma quoi. C'est ça que tu dois comprendre. Omo wonda yennude ɗon, ko kanko woni père de la nation. Ko ben, ben ma non. Donc, sa wata mo respectude, faut savoir que c'est le chef suprême, hein. Donc, ɗum si no mettuma, ma ɗum ça te fait mal. Minen na minen sali laamu ɗon de. Ah, minen min walli on ber ko min wawi ko min tawi on gaynata. Tawi vraiment si min yiltaki ɓawo mon ko lorra ɓuri. Min inni vraiment on gaynata. Minen min jokkata mo gaynata. Minen o aduna men ɗo. Wana fi perdugol tan. Minen min ari ɗo, alhamdulillahi rabbil alamin. Manifestation acci, waru hoore acci, piiro acci, Sonko acci. Hani onon hiɗon opposi ɗon ina kadi. Ye min wata artugol ka leydi ga. Est-ce que ko goɗɗo haɓɓi o? Arte, kaka mon. So on andi tawi kon Guinéen ɓe. La Guinée kaka mon. Revenez, terto ɗon ha lawi. Kono on mboni sonkude. Ma ko on mbo waɗi on artugol. Minen ɗo meɗen ga. Weli ɓuuɓi, satti, wuli fof menen, nous on est dedans, on est là. Donc, si, taw monano men quoi, si tawi Allah waɗi on taafo, on woni dogooɓe. Doga leydi mum, doga yimɓe mum, doga yiɓɓe mum. Restez dans ça. Voilà, on anday. Donc, min ko nomi falno on andintingol. Soyez bien, restez cool, soyez prudent. Donc, nomi fala on andintingol. Nani? Haray président Mamadi Doumbouya no e jam. Mi anda, ono. Ko honno wawɗon monanorde goɗɗo a wi on o maaya? Vraiment, ça fait pitié. Donc, nous, nous sommes bien. On est toujours tranquille. Tout va bien. Mi sikki on faami joni photoji ɗin ko fenande ka. Ato min nude on au revoir. Sikki o wawi famude photoji ɗin ko beppale. Ko iya, laaɓani on. C'était bon pour vous? C'est clair? Voilà. Très bien. Haray ko ɗum woni nder ton. Menen traité men kala ko faala ɗon. On faala. On wolta ko wolaka hande. Kala ko wawɗon wolude, ƴetton o étiquette, kolon ɗon pay kunsare. Ventilé pour vous. Moi, ça me dit ni chaude, ni froid, parce que ça ne changera rien dans ma vie. Tu vois? Moi, ce que je vais vous dire, waɗe tun ka mentalité mon, ta on jaɓu fenangol hoore mon. Ça, je vous conseille ça. On faami? Waɗu ka hakkille ma. Mi fenanta hoore am. Le reste là, laisse Dieu faire ses trucs. Faami ga? Ko lutti ko ɗum ɗon, ɗum ɗon kadi woni ɓiɗɗo gorko. Tu vois, wata fenan hoore ma quoi. Sois sûr, oui, je suis vrai. Le reste, tu laisses. So tawi no an tigi ɗa andi ko hoore ma wonda fenangol, hein? Ko Nicaragua fu borɗa, kaydi oye ma no bloki, a wata artude la Guinée. Ara ya mukkanama. Tu vois, non? Et je remercie les Guinéens de diaspora qui refusent catégoriquement de se allier, hein, n'est-ce pas? De se allier soi-disant, comment on appelle ça même, manifestant contre tel ou tel ambassadeur. C'est très important pour vous. Parce que mi haalana on, menen, meɗen waawi nangude Guinéenjo leydi kala ndi o woni, men artira mo, men ñaawa mo sabu bonnere nde o bonni la Guinée nde. Ɗum rewa France, rewa Belgique, rewa Allemagne, rewa Amérique, rewa Canada. La Guinée ko république. Tu vois? Je te dis bien, menen. Meɗen mari capacité nangugol kala wonɗo déstabilisude la Guinée. Ça, c'est clair, hein? Ɗum kadi yo won ka hakkille ma. Je vais te dire ça. Meɗen wawma nangude leydi kala ndi wonɗa e kala ko hoolorɗa an e asylum ma politique. Min artira ma la Guinée, min ñaawa ma sabu bonnere nde bonnuɗa la Guinée nde. Tu vois, non? O wi woɓɓe iwi Canada, ari ha la Guinée ɗo, ɗaɓɓitineteɗo Rafiu Sow, fi nangugol mo soka mo, natta mo Canada. Ka ɓen ɗon waɗi ɗum ɗon, andu to an kadi ka jooɗiɗa ɗon. On peut te prendre, te ramener en Guinée, mais naɓa ma devant la juridique. In koye dogu koye taw koye ben mum no dogi. Maɓɓiti kadi doga e watta ɗon. Vraiment. Hari ko ɗum mi faala on annditinde. Wassalam. Ciao, ciao.